weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maaɗa fedde heblo sukaaɓe afrika weltaare tv takusan yoni to moongel to winde jammi to mohita to siito mohita to seeɗto seynimaaji to dey saraka to bokkula to jaaɗula to hayre ndey ko on takusan juula haa to galle ceerno mamma kane to liksayba gorgol ko on takusan kadi juula haa to galle ceerno mouhtar sy to kay haydi ko on takusan juula haa to dural ceerno ɗa ceerno data to ñaabina haa to dural ceerno haadi sy to jowole ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi mauritani seeni ko cetal halfinaaɓe ko fati sumgoji nder leydi mauritani ɓe kolori tigi wonde ko société goto jeeyaɗo to émirat arabe uni kañum heeɓi marché ko fati pewnugol ko fati e pewnugol bulletin ŋaji de vote jaaru marché o noon ene qiime ha 1 milliard 777 million 050 dollars taw ko dollar américain to leydi sénégal idrissa seka holliri tigi wonde ko gembantoɗo yidde ardade leydi ndi e sumgoji tijjaɗi en 2024 to leydi mali ministre de la défense mo leydi allemagne gonnoɗo e jillu muma e nder leydi he o gasni jillu makko e dow jaam e kisala to leydi niger ko activiste biyeteɗo abdoulaye seydou nagganoɗo guila mayirɗe lewru janvier ko kañum daari yesso ñawoɓe o taƴanama lebbi jeenayyi e kaso yita nangue to leydi soudan ko ñalawma hande o oɗo ɗeɗo balle kala ha tengti e aseda hande o ko guerre cattuɗo woni toon hakkude koninkoɓe tawa ko hakkude dadiɓe ɗiɗo ɓe hinde généraux ji koninkoɓe mum waɗi mayɓe tato taw ko jamboureɓe habaruji men joalam jaɓeri ma jaa ha to leydi france to leydi russie to leydi japon to leydi ukraine ha to dowlaji dentuɗi amérique bisimilla mone ketki hotondire hotondirte joɗi joɗi piren tacciren ceerno jibisi witti yenke safri yenke safruji fina tawa ceerno jibisi kumpitiɗo ƴewgal laaɓaɗo lasrari ceerno jibisi holliti an joguiɗo humre caɗele dewgal caɗele jeegu caɗele ɗannugal caɗele kayitaji kumaɗo kala hende sa jokkodire ceerno jibisi ma heeɓen kollaɓi ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe cafrowo safruji fina tawa yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kis hémorite tension diabet nonne kadi donkuɗo ɓesnude caɗele goragu mo seyɗani memi kala hen ceerno jibisi no humpiti ceerno jibisi ne jogui lekki kesi wittaki wiyeteki muuɗa hirda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa ceerno jibisi ne jogui leɗɗe bittaɗe cafroje yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko noonne kadi ceerno jibisi ne jogui pegge usula ndenka e kisal haɗanma dabare kame liggeyaji bonɗi kala ceerno jibisi laaɓaɗo lissihar sa noddimo a rokkimo indema e inde nenema ma o haalane kala ko gonduɗa ha cikka elle ko onon gondi ceerno jibisi tawete koto mauritani to nokshoɗa to leegal netteka sa yiɗi jokkodirde ceerno jibisi ƴewanma lissihar an gonɗo mauritani ko ujunere uguya gonɗo e leyɗele ñamoje france cfa joɓata ko buuɗi temedde nayyi mbuuɗo kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ceerno jibisi ene yarliti waɗandema taw hay mbuuɗa yoɓani beele jokkodira e ceerno jibisi ko numéro makko wef walla ni orange mone mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appel e whatsapp ha mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00 222 47 22 80 84 so tawi noon ko ceerno alassane sy onne kadi ko gollodiɗe mo miñi ko so tawi ko on jiɗɗa jokkodirde mbatta ko 00 222 32 62 04 96 walla mbaɗa 48 10 00
13 bas cerno jibisi tawitede ton jum to legala wulade beri waddani juma murida woni ton ko cerno jibi dem koy on jokkondirta jiddo jokkondirde on gondo senegal e nokkoji goddi kala batta ko 77 395 99 17 musibe teddube cerno jibisi e jese medena kura ko koddiɗo belɗo hen bangge jawɗo bomde so tawi mbaɗɗa hena ko mataw yel mo moƴƴani comptoir français de électricité ari e dow moɗona addani moon ko produit moƴƴo matériel original giwɗo tonto leydi france taw kadi an gonɗo e mahango guila e galle ma ha e batimaji maɗa jumaji e jamaji kala ko maha tona son jokkodire comptoir français de électricité mawon keɓe en hoolare timmude no feewi an mahaɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa itti ɓoggi kura ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suma lampaji maɗa jokkodire comptoir français de électricité joni joni keɓa hoolare comptoir français de électricité tawete coto dakar lamorgo leydi sénégal to kermassar taɓande temedere hakkude mum e osan koni henna sifori so tawi ko comptoir français de électricité so tawi jiɗɗa ko modelaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe disanteur uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique kononne kadi lampaji exemple aji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui taw kadi ko lampaji lernoji hakkunde galle ha bedda kala kala hen no jiɗirɗa projecteur uji moƴƴi aɓen jogui ɗumena ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo wadde ɗum e galle mum aɓen jogui hen kala ko jiɗɗa lesbotaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare cumoji ɗi ene kewi e kala saaha lampaji ɗi ene cuma firgoji ɗi ene masa kono kadi sa jokkodire comptoir français d' électricité a mosat hatina a heeɓi ko laaɓi sa yiɗi jokkodirde mabɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe jaɓanena comptoir français d' électricité e dow meɗena on jam woni gorel tayya ko haako moƴƴo iwru ko en to koredi noro ari ko wallude en e safrude ena ha moni kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo tuƴiɗo ɓandu musoru koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum joguiɗo AVC cardiaque ɓandu jaɗoru wulloru joguiɗo caɗele jabet eko fati hen kala sa jokkodire gorel tayya joni joni keɓa hen ko laaɓi gorel tayya ko ha kono haako wargani ala effet ala rewam a yarat aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala kala ko bonnantuma haydara goɗɗum e ɓanduma so wona ko moƴƴi tan ma sa yiɗi yaade to siita gorel tayya janggana hoorema ha ɓerdema ɓuura hoolade jahata koto page internet mbaɗa www.goreltayya.com ma yiyanton hoore maɗa kala sa yiɗi hebde tongode gorel tayya beele mbawa hebde ɗuma wotto woɗɗo joni joni so tawi koto leydi sénégal gonɗa jokkodirta koye mamadou gaydo mbatta ko 77 128 23 46 walla so tawi koto leydi sénégal dakar marse zengue jokkodirta koye amadou isma ndiaya 77 426 68 04 so tawi koto mauritani gonɗa jokkodirta koye boy niasa 00 222 47 85 20 96 so tawi koto leydi côte d'ivoire gonɗa jokkodirta koye hamidou ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi koto état génie de amérique gonɗa jokkodirta koye abou so kawral fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi france jokkodirta koye harouna gaydo 06 50 99 64
43 musibe tedde gorel teya e jese medena kettode taburu dimon e demgal pulaar afrique asie europe amérique moyen-orient océanie jam ñalle mon musibe teddube den goné hore biira sapoy joya lewru avril hitande ujunnaaji didi eno gaase tati xabruuji mon demgal pulaar e sawte he ko musidde mon sel mona Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiden to bangé YouTube ko miñi men sel mena Saydu Abuu Bah hono no kewden wadde kala saha kay ko tuggi ko lewru korka ndu dari faade o do saha joni kala ñallawma ko adi kabruuji men walla e der kabruuji men eden bismo musidde men sel men Cheikh Ibrahima Saydu kan o ha lanen ko faati e buure lewru korka e do saha kadi ma o halanen ko faati kay e buure de do balle sappo sakketa ko faati kay tijjade o don jamma biteedo jamma lilitul qadiri Ibrahima Saydu kan assalamu alaikum wa rahmatullah alaikum assalam wa rahmatullah chairman cheikh mohammedul ghali seydi ba en calmini dendangal hettiyan koobe weltare bibbe fulbe andu diine maada en nyaganima fofu Allah moƴƴere en nyagima fofu nde nyagonto en Allah moƴƴere yo Allah waɗanen moƴƴere aduna e lakhara enen e dendangal bandiraɓe julɓe fofu garti humnude aadi mo garodirɗen e julɓe ɓe sikki ala koye sappo cakkitto ha joni gonɗen e mbiɗen Laylatul Qadri ene ƴeewe e sappo cakkitto o e nelaɗo ni en hirjinanno julɓeɓe yoɓe ƴeew Laylatul Qadri e sappo cakkitto o kono Laylatul Qadri koko majjina e nder hitande he e kono noon mbiɗen ko anduɓe heewɓe jaari wonde ko e sappo cakkitto o ko ɗo Laylatul Qadri ƴeewete eyyi mbiɗen gando goto o wi Laylatul Qadri ene ƴeewe e sappo sakkitto yo ɓuuri ƴeewede kadi e nogas e jeegom ene no joofi nogas e jeeɗiɗi o wi nde tawno simore nde Laylatul Qadri o fillinama hen laabi tati o wi Laylatul Qadri sa limi karfeje ɗe ko karfeje jeenayi wonata sa wi laam juburiya wonata ko jeenayi wi jeenayi noon sa fi ɗum laabi tati hokkanma ko nogas e jeeɗiɗi e ndeke noon wadde ene tindina wonde e Laylatul Qadri yo ƴeewe e jamma nogas e jeeɗiɗi yo ƴeewe nden o wi Laylatul Qadri nde tawno joomiraɗo wi tellini alqur'ana o koye lewru korka kadi koye jamma Laylatul Qadri ndeke noon hewɓe ko ɗum saabi ɓe jaari wonde jamma Laylatul Qadri woni koye nder lewru korka he saabu joomiraɗo subhanahu wa taala o wi min tellini nde ɗo deftere teddude e jamma Laylatul Qadri e jibrilu o itti qur'ana o fof to lawhil mahfuz alluwal denangal ngal sa wi lawhil mahfuz ko alluwal denangal sa wi lawhil mahfuz ko alluwal denigal dengal kanko jibrilu o itti qur'ana o fof to alluwal to o addi e asaman keɗɗo ɗo e aduna he nokku goto nan ɗon ene wiye suudu teddungal o mofti ɗon deftere nde kala ko sohla hen jibrilu ala nokka hen addana nelaɗo e nder duuɓi nogas e tati o tellinani nelaɗo deftere nde ha timmi ɗo anduɓe hewɓe ene kawri kam wonde jibrilu nde ittata nde to alluwal teddu denagal ngal ene adda ɗum to asaman aduna ɗo koye nder lewru korka kadi koye jamma Laylatul Qadri ɗo ndeke ene holla en jamma Laylatul Qadri ƴeewete koye nder lewru korka ɗum noon yo Allah hokku en hawrude e jamma Laylatul Qadri yo Allah hokku julɓe fof hawrude e jamma Laylatul Qadri e ma en gartoy hen ha ɓuura ɗo yajje o ko Ibrahima Saydu Kan ɗo e ligseba gorgol gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma on jarama on ñagama ya fof e fuujore he seydi Kan golle ma jooɗi peewi en mbi tan yo Allah nurdina gandal ngal ha joni koye on fanno keddoɗen gam mawninde jamma Laylatul Qadri e yilade barke jamma Laylatul Qadri ñande kala no heewi wadde kala hitande hono ceerno Mamma Kan e almuba mum endi tawateɓe to ligseba gural yero eɓe kewi yuɓɓinde kala ñande jamma Laylatul Qadri hitande hikka nde noon ko ñande altine sappoye jeeɗiɗi lewru avril gonɗen ndu ɓe ɗamini yuɓɓinde on jamma Laylatul Qadri e ndera
wuro men to likseba gorgola dendangal likseba naabe e gure taari dum kala ene bisma e odon jamma eden damni kadi ibrahima saidu kalma waw tawtrede on jamma ma en gartu kadi e chimtola odon jamma e soto mako ko ha joni koy on fannu keddodena to kay haydi to ne hono cerno muhtar mamma ccsi ko gorko mo likseba gorgol mo alda jujini oro saha joni to kay haydi to legal sinchan samba cillo kanko ne kala hitande jamma lelitul gadiri omo heewi yubbide hitande hikkande ne nyade sap altine garawo do sapo jeedidi lewru avril gonden du ko nyane hen tiki kanko e almube makko be damini yubbinde jamma lelitul gadiri o don to kay haydi do tawa kadi ko der galle makko tudal makko den dangal ka haydinabe ko taari dum kala ene bisma hena ha joni koy on fannu keddoden jentu jowla to jowla dudal cerno hadisi gorko mo likseba gorgol mo alla jojini o do saha joni to jowl kanyum e hore mum ne heewi kala jamma lelitul gadiri to yontiji kala ne heewi yubbinde to na to jowla den dangal jowlnabe wurbe der jowl ha jasfara e den dangal gure taaride la polpol dande may rewe worko kala ene bisma e o don jamma yen ha to nyabina to ne dudal cerno dada mo gorko mo likseba gorgol mo alla jojini ton to nyabina kanyum e hore mum kala hitande e lewru korkandu so hikay o do saha joni nyande jamma lelitul gadiri o mo yubbina o don jamma to galle makko do e dera nyabina dendangal nyabinnabe e ko taari dum kala e leppol polol dande mayo kala ne bisma e odon jamma lelitul gadiri ngam yidde mawninde jamma o wadde hen du'a wuji e zikruji nyaagade Allah de Allah jabante en korka men yafo en dendangal bakatuji men rokka en kadi tawtorede jammaaji kewdi limtinde e korkaaji kewdi Allahumma amina ha joni ko to likseba gorgola keddodena so julama so lewru julde korkande so jurama balde nyande tatabo woni nyalawma tatabo woni tigi nyande nogas na ya lewru avril gonden du besngu likseba nabe e be bismi hono jimawo kelme biteedo advez non ko nyande nogas na ya lewru avril damina tigi ma wat tigi fijirde muma mawnde ne feewi ngam yidde weltinde jenesa likseba gorgol nabe kala e onan jamma kadi walla mbiyene onon nyalawma kadi hono abdullahi ndiaye e didal mum tindi e daari ne bisma ton ma wat ton ko wedda ko non kadi e dara odon don nyaldi ko faati kadi reboisement woni tigi lorngo ledde ha mbiyen assainissement ko faati wurngo kala ma yubbini hen taw ko sukaabe wurngo balad duma dabbande sukaabe wurngo taw kadi ko dow yeso teddugal Ahmadou Tijane Cham directeur général mo société e terre mo leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie kettodena seni woni commission électorale nationale indépendante ko catal halfinabe ko faati sumgoji e dara leydi Mauritanie be kolliti nona ko faati kayedi do sumgoji ko société goto biteedo taw ko société émirate woni société jeddo émirat arab uni biteedo al khurari printing and publishing ko kanyuma tigi hebi marché ko faati ya e mulgola de reji dina ta ko bilteji vota ko faati sungoji hikka tijjaade nyande sappo tati lewru me hitande ujunnaaji didi e nogas tati woni lewru dartodu njaru marché onone ne gime ha 1,777,050,000 ta ko dollar américain commission de passation des marchés mo leydi Mauritanie ko kanyum en tigi chief diri kayen e société o odona marché tawi kadi ko fewnude ko mbiɗen bulletin ngaji di vote bele kay sungoji ɗi ene mbawa rewde lawol hano hanirta ni sungoji ngal cifodiral noona ko société o kay ene wawa livre debe ɗiɗona bulletin ngaji di vote walla mbiyen ɗiɗona bulletin ngaji ene mbawa livre debe kay ha to bowal laade diwoje ngal umtum siton nakshoda ha e dara yoga e consulaji ambassaduji leydi Mauritanie tawtiri caggal leydi tawa ko plus tard le premier 2023 wonande kay premier tour au deuxième tourne au plus tard le 24 mai deux taw ko wonande deuxième tour ko nyale sappo tati lewru mai 2023 ko nen tigi leydi Mauritanie hada subade subgoji sardiyeji mum e mairie mum e ben witebe conseiller régional uji ko witebe de conseiller régional uji holirama nona hitande hikande temedere chapande jididi e jeegoma sardiyanke masube ko non kadi sappo tati conseiller régional wondude
de ete medde didi e chapantati e jetati conseya municipoji ha joni koy on fannu kedodena to nuadibu chatala seni dengal dakhleta nuadibu kambene be kolirin wande be binditima no gasi joya lista ko fati kay e sardiyeji e dara nuadibu kunyade jamma azarba ine weta alkamisa binuddo ko nyane hen tigi ko be bayino odon kaba jebedi be non kabaru ko nyande hen tigi be bawi tigi bayinde odon kabaru ko be kolliri nona be kolli no nyane tigi wonno clôture ko on jamma wonno clôture woni uddugol ko faate kay jojjinobe di dona dereji hono samba hono bamba sidi ahmed kany woni coordinateur sini to nuadibo o holliri woni coordinateur régional et falde nuadibo o holliri tigi no gas joya liste binditama e dara nuadibo listiji jeedidi goddi binditama e dara wuro witengo chami chami non tawete medide 35 km hakkude muma e nuadibo ha joni koy fannu kedodena to nakshota no gasi go liste e dara nakshota daftindirobe ko faati ardaade conseil régional wuro nakshota lamor go leedi moyiteni hono no holliri chatala sini woni commission électorale nationale indépendante e dara no gasi nayya landaji dawrgol jabenaadi kay kirtinaadi dara leedi he de lamugo heptini hen landaji nay nona teskama tigi gembanaaki conseil régional mo nakshota ko landa insaf e coalition didala landaji jeegom ko kanyume en tigi daftindirat ko faati gardugol conseil régional mo nakchota ko ni non dogol ngol lelori hono biteedo hono el hasan mohammed illa on ko to landa tawassula e biteedo mohammed el muhtara modou muhtara salem on ko landa el karama biteedo mohammed bourboussa moussa on ko ko landa bitee ko construction et progrès et taleba ahmed alla abdel on ko landa witee ko app wondude Abdrahmani Hamoudi Ihtaya on ko landa witeka FRID wondude Ahmed Mohamed Eli Mami Salemina Salihidina on ko landa witeka AND wondude Cheibani Mohamed Salem on ko landa witeka RFD wondude Mohamed Ali Mohamed Baba Abu El Mali on ko landa witeka parti de bloc Mauritanien so tawi ko batto sapo ko Fatimatu Mintu Abdel Malik ko landa insaf woni landa lamuka sapo ko biteedo Gari Mohamed Abdullahi Ma on ko landa witeka IPC bato sapo didi o ko Mohamed Ahmed Mohamed Mukhtar Khay on ko landa witeka Hatem so tawi ko bato sapo tati ko Mohamed ko Ahmed Salema Mohamed Vala ko landa witeka Eswaba so tawi ko bato sapo ne ko Suleimani Nassah Bilali on ko landa El Vadila so tawi ko bato sapo je ko Cheikh Buya Cheikh on ko landa witeka PUD so tawi ko bato sapo je ko Abdrahmani baba ko landa witeka IDP so tawi ko bato sapo je didi ko Eli Taleb Mohamed Abdel Kader ko landa witeka Rabat so tawi ko bato sapo je tadi ko Hajja Abdullahi Tanja ko landa witeka Messara so tawi non ko bato sapo je nay ko Mohamed Mohamed Lamine ko landa witeka IFP bato no gas o ko Sidi Mohamed Salema Aylala ko landa Ribat so tawi ko bato no gas go non ko Mamadou Jara Mamadou Jafar Bala ko landa witeka AJD MAR ha joni kabruji men demgal pulaar to leydi Mauritanie keddodena ha joni commission nationale des bourses au ministère de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique be jodinoma batuma be nyande kikide alkamisa to direction de l'orientation des bourses be bayini nona communiqué mabbe be bayini communiqué mabbe holde kay wonde ko temedde joyi e chapande jetati e neddo goto ko taw ko etidiaji ko dum woni jojjinobe kaytaji mumen tabbuide kay ko faati e bursuji jokkoyde jangde mumen caggal leydi taw kaydi ko nawobe koy mumen woni yahobe assez propre frais so tawi non e der ben non be kolori ko hen temedde dido e no gas en joyen etidian ko kany men tan woni yettabe taw ko notitibe e critere uji woni tigi sifaji mo be namdi o ko temedde dido biden e no gas en joyen neddo ko kany men woni yettabe kala non ciddo kay hebde hen ko laabi ene wawi tigi yaade kay yato ene wawi tigi jangude PVJ mabbe ko faati on fannu to site internet mabbe nona batta ko www.tewija.com ha joni kabruji men demgal pulaar to leydi Senegal padena to leydi Senegal jen ha to zigen sor jabbojana musidi men sil men Amadou Saga Kebe assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ghalii Abuu Bah assalamu alaikum e dennangal hettobe Weltaare TV.
kabruji garanden do e der jigasore eden gandi hiccanki bayfal en be jelti do jammobe mawnini dum no fiwi be kulti jammo ko jamma cheikh ibra fal be kali hafere lawul mabbe muridgul ina wayno joni ina nanna hen joni sapotas so leru ko darima sugabe gor fo in wi ko bayfal e ben jaha e ben jelo e ben gujje e be cimmo dum non yo natto ko buri yawde yaccade bayfal addi dum ko golle adda dum jelari adda dum simmeji adda dum guyka weti hanki eden gandi muriten de be mawnini do yinna hol dum jammale to gadir mabbe be kolliti non laamugu e be noddi deejal e be noddi peewal e be noddi kadi laamugu opposaji di yobe baw jodo daade be mbawa haldude mbele leedi ndi ne deeje jam artay leedi ndi sukaabe be mbawa dajje gollaade kala jiddo yaade haaju mum dajana yaari haaju mudum ina sa tamjaayi odo de ko asse ministre eden gandi gila eta ablay warda kanko ni do o wadi gollal mangal do e der jigasor e ko taari jigasor chrétien be o walliti be feto mabbe hafere fewte batte ko be ciodi hol dum diwli e maruuji e dennangal jiwuji di be mbadannodi o itti amulum 2 million o tottibe be mbaa wallitade kabe chrétien no be kolliti weltare mabbe e odo insa tamjay ko wadde ni be do en nako wuro ni be sikiro siliki wori koy commune sinjang be kolliti kambe de cadel mabbe ngala case de santé hande e be tampino fiwi fodde kilometre du no gasi di hakku mabbe e inam port wala banja kala mabbe nyawdo wala kala mabbe debbu jibino warete ko sare wala wade e moto taftaf be jibina laabi be maya e laabi e be kolliti laamu ngu non yo wa walludebe fodde dido duubi sappo e be na kaba e ka santé mabbe maadi be donki gaynude dum non kambe be kolliti cadel mabbe weltar tv musubu ahmed isaake be gorko mbott kabruji do fodo e zigason jukkundirde e ghali abou bah wala tawande Allahumma amina sidi kebe seno mi ma ha joni ko seno mi ma to zigen sor ha joni keddene ndera leedi Senegal Idrissa Seck ko gardido landa wite ka rewni o wadi conference makko nyalawma hanki kide hanki o wadi conference makko de presse ndera conference henona o holliri yibbe makko e yadi makko kala wonde kay ko gembenido ngam yidde ardaade leedi di e subngoji tijjadi en 2024 woni hitande dartonde o holliri nona wonde kay o wi kanko Idrissa Seck fotani miijede kay wonde ko footine election ngaji subade horeji leedi yubbinede e der leedi Senegal o mo wuri o mo tawa o jiya kay didon biriji o widum ko hunene hay goto fotani miijede o widan pour yidde bikinade wonde kay kanko Idrissa Seck ko kettido ngembe makko ha timmi kay ngam gembanade didon sungoji ngam yidde ardaade leedi ndi o holliri tan haala do non wonde kay o jokkondirino e constitutionnaliste goto taw ko dowludo e der leedi Senegal midino wonde kadi media de la République leydi ndi biteɗo Sirigna Diopam on namdima on non ko fati kay e candidature ko wite 3e candidat Macky Sall o holleri on wimo so tawi lawol rewama Macky Sall ala droit ala ndima ko kay wadde ko fati e 3e mandat ha joni ko leydi Senegal keddena nyaawore taw ko nyaawore nodditane woni procès en appel hakunde Ousmane Sonko e ministre Mambay Nyanga nyaawore de non noddita ko nyande altine sappo ya jeedidi lewru avril 2023 ngonden dum ngam non yidde beydude tekkinde nden ka e kisala indara leydi e ha tengdi non indara leydi Senegal la mungu sifi kayita on kayit non ko hollude kay wonde ko interdit wonde kay ko hada e oro saha joni yeri carburant woni essence gasoil petrol kala yeedi dum en detail non woni yeede kay jom bitungaaji en wala jom nokkuji godi taw wana wadobe otoji wala wadobe motoji dum non ko interdit a partir de kay aseda hande sappo joya lewru avril ngonden do ha nyere talata sappo jeetati lewru avril ngonden do yeede carburant en vrac ko interdit nyaawore hakunde Ousmane non nyaawore de non won hakunde Ousmane Sonko hakunde muduma e Ousmane Sonko non nyaawore de yanino
Ousmane Sonko yamirnoma kay nde yobata 200 millions woni million temedde didi million taw ko dommage intérêt faade e Khali faade e odon taw ko ministre abiteedo mam betiedo mam baye kon taw kadi mo wondi e kasso duubi didi taw ko avec sursis woni tigi duubi didi tajena kon ko galle mako wonata o lelta ko kasso so tawi ala ko wadi kanko nden der nyaawore non yimbe mam baye e fukaji mon tigi ko noddi non dena nyaawore sabo be jaadani tigi e de don nyaawore bino disino nyaawore de woni ko wite nyaawore tigi woni ko wite nyaawore procès en appel on procès non biidena damini wadde ko nyande sappo ya jeedidi altine garo do sappo jeedidi lewru avril no gonden du ko to bakkela padena dadibe be section de recherche be diwana diabugu wonnobe kaye e enquête min do saha kala habe wala saha kala wonnobe enquête mumen habe tebinoma rewbe dino hen debbo goto ko dowlu ne fe ene wi'e mama africa goddo ene wi'e goddo ko wi'ete ko happy joni kadi be tebima debbo tatabo taw ko on ko nigeria najo be tebima dum on non nangira kay ko sodde wadde tigi ko sodde rew sukabe tato rewbe hen goto yare dubi 10 joyi goddo ne yare dubi 10 jeedidi goddo ko dubi 10 goddo dubi 10 joyi 10 jeegom e dubi 10 jeedidi beedo tato nanga be nangulo kay mo sodi dum eno mo gollendi men golle kay ta ko kanko kestoro didon khalisaji golle de o gollinto be non edem molo alla ko wiide ben kay yo wat ko wiite prostitution woni tigi yo jey terde men jey koy men kay wondude e worbe ne jobe ta ko kanko kestoro odon khalis o wiama teb non hollerama non tawama tigi suka debbo burdo famdude o jaro e dubi 10 joyi ono sonno dum ko 400 000 francs cfa woni chapande jetati ujunere ta ko khalisa francs cfa ko do woni ko sonno odon suka debbo kon non o beedi ciogu ngu holliri on debbo wondo soodi dum ko million francs cfa de on golloto kay mo kesto khaliso ha ciogu ngu timma on wawa jeetade hore muma o wiama tigi tebe odo sa joni o mo tawe juude dadibe be binduude dadibe be section de recherche be biya bugu ene tawe ndara departement mo bakela ha joni ko leydi senegal kedena leydi senegal ha tenti e famille laji ha fita tenti non e famille jibo laji kam men nodo wonde jagorgal ndara leydi senegal ene tawe e sunare mawni ne feewi jaltugol aduna biibe debbo bi laji bi laji bi jibo laji kam debbo bi ko biete nodo jimbi salisira kam jimbi jalisira kam ko nyolirama non ko aleda jango o wirete holirama ko jamma hanki ne weta aseda hande o hoti e jomi ko aleda jango o julete aleda jango non o julete tawoni ko wite leve du corps to juma mermouza mo dakar sanga 10h ji janko biete do jimbi jalisira kanon ko kadra mawdo wonno e cetala bitengal e suite biteedo sonatel o wonno tigi ko tono golotno o burno lolide ton non e der réseaux sociaux kala burno lolide ko siran ko dowlude feewi e der réseaux sociaux ha tinti hello mako facebook hebe kadi kolliri wonde jangi e hello mako facebook nyande aljumaande o mo wey yimbe mako e yaadi mako kala o mo wey dum en juma mubaraka woni tigi aljuma mojjo malado heew tiagal nde o may non hebe kolliri gordona bindal wonno tigi ko bayni gumo ko wayna demo kay bena yimbe mako ta ko hettibe mo e jangobe mo kala sa hello mako facebook indunima hono galle fami dendangal fami jibo ka kalam eden biende yalla yurmo to mo ya foma hanamal janna kanko eden dendangal maybe julbe kalam ha joni ko leydi senegal kedena basirou fay kanyu woni president de cadre landa pastefa landa lunda o sawara sa kalno wala bi dido waktu ji kala ko jilaw chatuka lamngu wonno e mako o wiyama teb e wodo sa joni taw ko dikka woni division d'investigation criminelle kanyu mena tebimo be nangimo non ko sanga 22h on nanga sidabe makko non e yaji makko hewbe darino no gino ko e jam kay mbadi ko wi intervention belam was nangede kono hadani o wiyama teba e odo saha joni mo tawe e juude dadibe habruji men demgal pulaar ko to leydi mali paden to sira koro non fano bitedo fanchemme kulibali ko commissaire divisionnaire kanyum ardi commissariat de police commissariat de police mo sira koro kam mo sira goro maggetena kanko e dadibe makko non be mbawi tigi hadde falade ko wite braquage woni nguy kaka hinde braquage e tebade kay ben tato yinnobe wadde ka
kaɗona guyka ɓe mbawi tigi teɓademo ɓen noon jinno yande ko ya magasin goto ɓe mbaɗi ɓe mbindi ɓen noon yen jangu noona ɓe jiganɗo noon ko haɓe jetti kay e saaha joom magasin o yinno uddude e magasin mum ko ɗon tigui ɓe payi pistole e hojude mum ɓe mbi tigui nde uddita magasin o uddita tigui coffreuji mum e dendagal nokkuji to moftata haliss kala holliraɓe suɗum ala ɓe itta fittanu muma ko ɗon tigui ɓe buddi bidigo on gulali noon yahannoɓe e hoddiɓe nani gulali cattude no fewi ko ɓen tigui mbaɗi alerte woni noddi police o police wawi nottade hen ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe diddi waji ɗi noon dogui dogdi e téléphone kanko joom gérant magasin o kono ɓoyani ɓe teɓama kamɓe tato kala ɓe mbiyama teɓa eɗo saaha joni ɓe tawe e juuɗe dadiɓe ha joni koylen leydi mali keddoɗen INATM woni kokañumen ko woni tigui union national de travailleur di mali ko fedde hujjikintoɓe rendinɓe goltoɓe leydi mali ɓe kolliɗi tigui wonde 1er mai hitande hikka nde woni tigui lewru dartonu 1er mai ko fet travailleur woni hujjikijjo woni tigui gollotoɓe kewi wadde feere men kaala hen hujjaji men e goƴaji men kamɓe noon ɓe kolliri catal ngal noon holliri hitande hikka nde ɓe mbaɗata défilé mabɓe kadi ɓe mbaɗata pañuji woni tigui gudeɗe ɓe kewi wadde kala saaha tawne winda hen 1er mai ɓe kolliri hitande hikka nde ɗum ɗon waɗata e ndera leydi he kala ɗum noon kon ɓe ɗeminno ɓe kewno wadde kadi ko wiyete coupe du 1er ɓe kewno wadde coupe moɓe biyata coupe koro moɓe biyata coupe corpa on coupe noon hayti walla dirtinama ɗamini waɗoyde ko ñande sappo yiya jeenaya lewru mai dartondu 2023 ha joni ko leydi mali keddoɗen boris bistonis ko ministre de défense mo leydi allemagne gonnoɗo oɗo saaha kala e jillu mum e ndera leydi mali o joddima noon heeɓi joddade e colonel azimi goyta horde transition leydi ndi ɓe jewtiti ko juuti ko fati ka e gonka e kisal e jokkodiral moƴƴere gollodalgal to banggue koniyankagal hakkunde leydi ɗi ɗiɗi kanko ministre o noon o idiri tigui jillu makko o idiri ɗum koto rewo leydi ɗi o toon tigui to koninkoɓe makko tawate tawa koye koye mbadi laafaji mbulaji woni ministre ko toon o idiri o joddima tigui e koninkoɓe makko caggal ɗum noon nde o joddi e colonel azimi koyta o gayni waɗi conférence de presse holliri tigui wonde kay leydi allemagne holliri tigui wonde koye ndera lewru mayirɗe lewru mai ndi nawdita tigui koninkoɓe mum itta ɗum ha laaɓa nder leydi mali kono noon ɗum firtani eɓe taƴodira to banggue diplomatie e to banggue militaire kala ɗum wona firtani taƴodiral diplomatie e militaire hakkunde leydi ɗe ɗiɗi o holliri noon haysino ɓena jalti leydi ndi kay kooti jokkodiral ngal e goldiral moƴƴal hakkunde koniyankagal to banggue diplomatie leydi ɗe ɗiɗi ma jokku hano hannirta ni habaruji men ɗemngal pulaar senomima to leydi mali koto leydi niger paden aljuma hanki sappo enaya lewru avril 2023 yani haalaɓe ñawore activiste tawi kadi ko coordinateur mouvement biyeteɗo M62 biyeteɗo Abdoulaye Seydou noon o taƴanama omo leɗo lebbi jeere e kaso woni 9 mois kaso ferme o ñawirama noon ko wadde catal wadde kay o ñawira noon ko sactude donnée ji taw ko donnée ji confidentiel gaddoji fitinaji e ndera leydi he ɗum noon o teɓano caggal kay nde o arti visite makko woni jillu makko to site goto taw ko site to kangge act e to kangge act sara wuuro witego tammu ene tawe ndera région mo tilabiri to worgo leydi ɗi koye on site noon koninkoɓe laaɗe diwoje ɗe koninkoɓe leydi niger koye toon tigui bombarno bomboje gam yidde haftade ɓeɗa wiyeteɓe touriste e gan sanga noon ɓe mbarino civil en woni jambureɓe hewɓe no fewi ene sikka noon ko ɗin habaruji ɗin image uji woni ko sarte noon ko ɗum addannomo nanguede o taƴanama mbiɗen lebbi jeenayi e kaso tawa o yiyata nangue koto leydi soudan paɗena to leydi soudan o koninkoɓe gardiɓe koninkoɓe koninko hartuma woni laamorgo leydi soudan hartum noon finirani jaam jaam hande aseda hande o ko gar musɗo woni toon hakkunde koninkoɓe leydi ɗi hen tayre woote ko tawa ko général hen tayre woote ko général al burhama e dadiɓe muma kañumen tay heddidi nde noon ko wiyeteɓe RSAF woni force de soutien rapide addi nden tayri ko biyeteɗo Mohamed Hamdan dagabaga kamɓe ɗiɗi noon poodidirta kay to banggue gardigo leydi ɗi ñalawma hande o noon e nder hartuma ɗum wuuli diaw waɗi tigui maɓe tato tawa ko civil en woni mbasi hen pitari men teskama kadi haare nde walla guerre o yi tigui ha to banggue rewo leydi ndi tigui ko wayno guure ko wayno goɗo wuuro wiyetego merewo kala hollirama noon ɗiɗo généraux ji ɗiɗi noon ardiɓe koninkoɓe leydi ndi kala kamɓe ɗiɗi noon mbadduno jungngo e fandu kay e saaha moɓe diwtan noon Omar El Bassir
siram ne pellan dum hay e jappere lamu oro sa kalon tekere surka hakune mabbe khabruji mena demgal pulaar khabruji mena jolam jabeeri ko tele defense padena elisee woni galle lamar go leydi france be coleri aseta hande o wande ma emmanuel macron horejo leydi di ma wattigi huccamum woni ma wara conference ma yatti e television huccite besmo leydi di nyade altine sapo jeedi lewru avril jamma o hala kay ko fati ko be beta prolongation de reforme des retraites ko de leydi russie padena la leydi russe erima aseta hande o yo mesuraji woni tigi peje tekkudi yo jette ko buri yawde e yaccade ngam dertende kay guerre hakune kunin koobe leydi sudan tawtebe ton kay o do sa joni hakune dido jeneroji di ha fudima wadde maybe ta ko jamurebe ko leydi arabi saoudite padena aseta hande sapo joye lewru avril 2023 la leydi arabi saoudite jetti laranti waka jolnuka temedere e nogas detini woni nanganobe ta ko prisonnierji de guerre jiabe tigi e bena witebe rebel outis be nawti dum tigi to sana la morgo leydi yemena ko leydi japon padena fimio kis hada kis hida ko kanyum woni premier ministre leydi japon gonnodo kay e jillu muduma e ndara departement mo wax khairama ko dara nano e saha wadano discours mako ko don tigi fettande maunde fetti tiagal dum wali curki kewki ne fewi ko don non jogibe denka e kisal mako mbawi tigi dognu demo moftoy demo o mo hisi hen non o gañaki hen haydara heba ni mo teskama non nedo goto nangama hen taw ko tumado kay juude mum moddude e ngudon yinnode wadde ngudon nan jangu toto leydi ikrana padena aljuma hankio laade kilaade ko nin ko be leydi risse be jori bomboje e petroje mabbe e meuble gol woni hubere tawne taw ko jamburebe konno hen wadi yimbe jetara wasbe hen pitel mena no gase go wadbe kadi barmi hen haydumne ko bilan provisoire mo kebdena ko to dawlaaji tentudi amerika padena militaire goto jaro duubi no gase go biteedo jakat Texeria dakteteria ire tumatigi ko tumado kanyum tigi wawde saktude kabruji woni siruji leydi di taw ko dossierji documentaji di beta confidentiel taw wala secret di documentaji confidentiel ko din tigi woni ko sakti taw kadi ko faati e guerre ukraine hakkone mum e leydi russie o darima nona yeso justice mo federal o mo tumatigi kanko bayini didona kabruji musibe teddube gasi ala bi cera ko dum do wonno ko min tonga non khabruji mane demgal pulaare sote he ko musidde mon sel mona Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mawon yide en to bangue youtube ko mun yimen seeɗto Abuu Bah ketki malaki jam yo jamalla jogom jogon